Ayi sikari do hamadi jari hen do wallahi 96 so saydu sinire channel mo sadani ka wanga Allah sabu sat ne mor wadi mor di jari mor le chaki on sa so gorko do yidama ide ite wanga Allah jambi tajori jambi ko yalla wala bonani jongo bonani woro bonani en tawana fata en boddi o taji so jibiri wali oui sarte deuxième phase jagi 96 so saydu sinire ina hani giden Budi Bogora Itu inde pa mutar kita Bayi sama demba sama nguma Eso apa sih Bahasa itu sama Eba jaji bilaj wada kayto 500 ugi taw ko belti kam so jibiri wali seydi so manda ko jikko maada dimona fo naflo nano nantino bawdo bakili do lamdo subhanahu wa ta'ala jantade jam sakala se ko dede andi si kali to hamadi ko heewi ina jagga warta to makko si to france o bendani o jagde de ana wadi na pasande so bile hebe karjewa se bonnani jongo bonnani woro bonnani den tawata fata wena mo di umtaaji a bonnani to leydi sahal to a bonnani gay gidi makaye a bonnani nyande kala tawana fata wena ko wodi umtaaji so jibril ali inde mande wona jogga nguri so gori fini so baka fibe dum de becci meti wa ko ina fot so sama wada masadaji ew so yidande en tan e foto ina bawani seydi so albarka ba kede dangarum baggo worbe fiya nde kala la wadi kaaje mbarni ngafe hote e gandi dimadi sukabe Mamadou Mamoudou Demba Ali ko kaso wiama ni e nder pulago e anditama hanka wanga Allah daña yurno ko maɗa silmita ko ko wiyata ali ko si kaali to amadi bismillah ma jewten ñam golluje sukabe worto fulɓe mirane ɓe wanga Allah so jagan kaali jagalugue jolo ay ñare nagara sali faji dal fatami seeɗa si kaali to amadi ma yaade en leydi nagara jaha ha melka en jahanaɓe ha hoore ño en jaha ha leydi funnaji hakkude tisillakle ajar eɗen kalda e so abba sirif jamdi taƴori jamde jam ñalla wala so o wima ɗo jokkuɗa golle ɗo mo jogui filisire weltare waɗa kaji 500 ugiye temedde joyi mbuni jokka golle ɗe gonga Allah ñane nagara enene saydu gonga kala waɗi kaca mbarñi gafe wote e gandi dimaɗi joyi jane dimamu jeegom jane e jokkallo saydu jaɓani ya saydu mo nawa keftaɗi Padami seeɗa de sikali to hammadi ayi ɓe mbaɗi e maƴoga jurto sikali to hammadi gonga Allah ma saydu sama ñamde taƴori jamde jam ñalla wala tawa nafata we nafa woddi humtaji o wi sa addi 96 a yeehi ha yettima nokku meɗen biyeteɗo nagara mataw paɗa koɗo cañaraji o heddi ɗo nokku biyeteɗo groupe fa o waɗa kajo 500 udiya sa yettima nokku biyeteɗo groupe fa ɗo cañaraji o heddi ɗo jewtana pulago heɗo golle ɗe ñande mumen ene saydu en dewrani nene ñande mum minema ñande hoore ñiwo wuuro ceerno Amadou Oumar alime ɗi alime o cettowo kuɗi ceekowo ɗereji ceernowo gonga e fenade so ceerno noddi Allah notaki laaɓani walla laaɓaka laaɓata to hoore ñiwo koye ñande mum enene saydu jaɓani yaade tengere nawa keftani ñande mum minema saydu dogata saydu dogata bismillah si bele heɓe gagne wase ñaage ñaaƴa bonnane wuuro bonnane ladde baamu targueta o wi baguele dangal ko weltare tan de woodi ba o wesnine jonde jooɗande selguinda dendaɗo gundamadana kala e saha bari samba demba samba ngoma bari e so jibriru aadi e so abba sarif canarajo mo saɗani kaake o ko sehil makko ko dendaɗo gundamadana kala e saha ba saydu samba sak wambaɓe makko ɓe o yiɗi sanne ba demba dangar e ba jaaƴe bilaji
Amin bagene dangar o waɗa kaytol 500 ugiya andinde bandiraɓe ko belgi jaje holla ɗum ɗe filliri o cokki mbaɗuro maro ladde ñangi paɗɗori ñamde jam ñallawala a yi ba moutar guedda komin jewta e ma ko timmata e 460 min kalan hunde tan heddo hunde nde tawno kala ko jiiɗa ina heddi waɗi ina heddi welde jomiraɗo subhanahu wa taala o ƴeew ko weli jomiraɗo wallahi wawa mettude fay goto mbife kam ose kam ina wawi wonde laamu tan walla wona mbago kono ko mamanu mi cikil wawa wonde dimo ina wawi soppu sawru mum garoɗa wiya jeni ɗum fof wiya ɗum ko gonga kono neɗɗo kay wawa soppude sawru mum yebbo konani fof wiya ɗum wawa mana dimo golle e balle ñaam gollude ma e ñamakalaji e ñagoto ɗiɗi kewi ɗi ndimotako ayi min kalan hunde tan e dow hunde ba ñele dangaɗo ko kalɗa e gorko ɓullodimo daneje he koko gonga no fewi pullo ba jetta Allah no fewi noon sinno kosam endu yummani sippe so ala sara heedi ma siwoji kewɗi terɗo damal suudu nene maɗa ayi waɗani ɗum hay hunde sinno wonano barke koy Allah wawetake ɓi wawetake pullo baɗo waali fof wawa bandu men ba babou ramati albarka waɗɗani hunduko kono so dokkal waɗani nofru nanata ba ayi ɗum ɗo noon ko keɗorguel aduna so jomiraɗo subhanahu wa taala jaɓima en mbaddu goɗɗo ma en mbaddu goɗɗo wonnano waɗa pulago oɗon jaafo siko jomiraɗo subhanahu wa taala wi kulli nafsin jaykatel mawti ay mi wi on noon dokke goni yaa e jammoji ñeñɓeɓe ko fillittoɓe tan min gona nelaɓe Allah kono komin nelaɓe aduna fillitari noon ɓooyi fuɗɗani e meɗen wortota koye meɗen sibu sa nani annabaɓe ne kaale wonko saabi ɗum koy say ko umaral fouti kodde adama ay seliman siré samba ali demmoutal ayi to halware jeeya o golle leyɗele he fof ñagotoɓe ɓe noon tampiniɓe no feewi ɓiɓɓe fulɓe ɓe daari yeeso say umaral fouti kodde adama ay seliman siré samba ali demmoutar ɓe mbi minen noon ñagotoɓe ɓe tampinimi o wiyeyi ñagude ko dikke so neɗɗo ñagama yo tottu baguelle dangaɗo ɓe mbi sa ala ko dokkuɗa noon o wi nagge ma nge gurdinoɗa ɓiɓɓe maɗa aɗa ɓiɗa aɗa artira e galle ma nde rokku ñagotoɓe ɓe ko jitte ngal tata mbi sa ala nagge noon o wi mbewama gota mo joguiɗa ba ittu mbewa ba dokka ñagotoɓe ɓe ko jikke ɓe gartata mbi ko sa ala mbewa noon o wi mbabba maɗa mo coppiroyta tuka janata galle ba ittu mbabba ba dokka ñagotoɓe ɓe ko jikke ɓe gartata ɓe mbi ko sa ala mbabba noon ɓe mbi condima hirande ndi feccuni dokka hen ñagotoɓe ɓe ko jikke ɓe gartata ɓe mbi ko sa ala condi hirande noon o wi wutte ma mo jarata juma e jama o ittuno ka ñagotoɓe ɓe ko jikke ɓe gartata ɓe mbi so ala wutte mo waɗe dande noon o wi ñagotoɓe ɓe kangaka ñagude ko jikke mo ala wutte ala jikke ɗo wawano waɗi jikke haɗetake haalata gonka hokkata ko nafata timo joom dimani gorko joom gorori cuuso dokkade nasru walde albarka ay ko dokkowo woni juwowo kaɗowo woni dogowo Allah ɓuula soko kelle Allah beeli ɓeɓani ko Allah foɓɓani yo am minen ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala Allah waɗani ko ittani kono eɗen ñaagui jomiraɗo subhanahu wa taala waɗa bone sa amin ɓulla ba albarka ay ko ni woni kanye wase ñaage ñaaƴa bonnani jon ko bonnani oro si kalidou hammadi ko kalata ko aɗa weeli sanne madami seeɗa an jewtini aɗa andawani bonnaji kala bonnaji ka ñamakalaji e ñagotoɓe ba saydou sambo mo weltira jonde jooɗan nde jooɗiɓe ne tawtara kase ɗo e juuɗe makko ñaamo o ba moutar guedde docteur wasɓe jaajiɓe ɗe timisagal ladde naata e so jibril waali bayi samba demba samba guma ja abdoulaye siley baydi e so abba salif e si kalidou hammadi amid ba guele dangaru e ba demba dangaru e ba jaaƴe bilali ba seydi gueɗa jaaƴe woɗa miɗ udiye ngeloɓe juɗana wande caanuma hirko wanda bandiraɓe weltima ba haɗata ɗawata bonnata jikka Allah bonani jikka bawlani yeeso a janggani wurduɓe kaddaga ba saydou samba albarka sa nani albarka wallahi koye barkinɗo kawruɗa
sabi ɗum hay ɓiɗɗo e jinnaɗo soɓe naati e suudu ɓe jalti anani albarka wonjen dokkuɗo goɗɗo woɗi ɗo min jewti mbaɗuɗo mbarro ladde jangiri paɗɗori jamde jam ñalla wala ba seydi kuulaji hammadtumani ɓuulo wonnani no ko wiyeteɗo dagle ñaaki leydi aynaɓe nayi ay saga midi gorko pullo min naati galle ba muɗum mi tawi dubtateji ndenaɗo kuma e galle baba en o wi kam baguele dangaru battari maɗani ala sala Allah heedi min jaɓɓi jañi albarka e noon dirteɗi ba e dawoji en tawa nafa tawena fo wodde humtaji ko waɗana e hunde min jewtata e mum walla yewti halten nde ko ba Saydou Samba o wisɗira jonde joɗande e bandiraɓe rewde suɗɗi e dow inde ba Kadija Mamadou ɗitteɗo makor kanoto e so Fati Alassane Diallo Siro Saydou Billal Birama Jiñere ɓe ngo saka ngaali dikko ha jannodirteɗo henne waɗa kacel 500 uɓi e dow inde maɓɓe bandiraɓe ko bil so kanko ba Saydou Sam ba Moutar Guedde beele heeɓe kadi ñewate ñague ñaƴa fonna jikke ñama kalaje e ñagotoɓe o wilete so windama ala temere yata hayno 500 uɓi ko temere ala kañƴe bandiraɓe ko bil ciɗo ba e baguele dangal Diallo Siro Saydou mbo haali o Diallo ko debbo pullo dimo danejo noon gonga ay mo ta ɗum natirani batu banggue yaltirani ɗum mummago albarka ñande ɗo e Seydi Bali huɗo komo duɓani reedu muɗum muuraji andi saɗa huɗa ceemede tawi ɗum yo kunugel ngel duɓandu kuddi gasi gonga Allah Allah suuri ɗum debbuɗimo kan o bonani pulago o no selli hay so dimo jalani tenkota ko yeeso ñamata ñirinda e albarka gondi dokke goni yaa e jammoji ɗo ɓayi ɗuɗiren kalda e mbaɗuɗo mbaɗo ladde jangguiri paɗɗori jamde jam ñalla wala bari Samba Demba Samba Kuma Samba Togara Mamoudou gonga e dow inde soji ɓe irwaji e so Ali Demba Idi Hamadi Bouka jontade joom sa karan sire gonɗo innede so kulagu joɗina tawtara kase ɗo e dow inde Dia Issa Abou e joom suudu muɗum Diallo Ibrahima Mboɗi waɗa kacol 500 uɓi ko beltiɗo kanko bari Samba Demba Samba Kuma bari fogino suɓiɗa kotal joɗen salifaji ɗanɗimo nafawo nafulo nan o nantinowo bawɗo bakkilam subhanahu wa taala gonga Allah albarka oto gonto Allah so Abba Sidi mo wisdina jonde joɗande woni Isaka Sam ko sehil makko ko dendaɗo gunda maduna kala e saha si Ibrahima Abdoul ɗodirteɗo e lelnoto e bandiraɓe makko rewɓe so Mayram Sam on ko joom suudu makko e Diallo Siro e Saydou si Coumba Abdoul wojitani so Fati Alassane ko joom suudu ba Saydou Samba Sakke waɗa kacol 500 uɓi e weltare man no bandiraɓe ko beltiɗo albarka gonga Allah seydi so mbaɗɗa ko jikku ma dimo watta ko wona jikku muɗum moƴƴere ko jikku wonde kadi ko jikku ko jiiɗa hen ɗum waɗi fof ɗum woni jikku muɗum albarka ane mbaɗaɗuɗen haala so hokki yiɗe so hokki hoole ene ferlo e hakkude ɓiɓɓen haala ɓiye ɗum goto ñalade waɗi o waɗana e hunde min jewtata e mum seydi ay ko ni woye wurde baguele dangaru ay juuranaɓe ɗo ɓe ala hen mo ta ɗum hondini naggue ɗaɗo ri banggue nano nde tawno kamɓe fof ko tan hecci ɗum ba mam ko ñalade ceerno yimɓe so wona ɗum ko wonno ko ine heddi ha joni abbotoɓe tan abbeteɓe alhamdulillahi rabbil alamina anda hande en joɗima ɗo e 10e région Sely Baɓe e leegal biyetegal silo e galle ceɗo kuɗi cetto kayitaji aminal muminuna jaati Allah eɗen jogui plisine e weltade Abdoulaye Siley Baydi saabu ana latani en taali so ceerno noddi Allah o notaki ɗum o noddirani mo onno omo nana sikali sa darima e dama galle a wi malal walla mamadi jomiraɗo o notta ko saabu jomiraɗo ala téléphone caggal wallahi baguele dangaru ko kalɗa ko fo e gonga ayi ni ɓooyi tan faɗɗo waɗɗo taylo nangue nangue jaga felle jikaje ndoma nan ko Ba Moutar Guedde kalten mbaɗuɗo mbarolede jangguiri paɗɗori jamde jam ñalla wala ko isdere ɗo bandiraɓe makko rewɓe e dow inde Ba Coumba Guedde Ba Pende Guedda e Ba Diaranalla
ba adama nalla e ba Jeynaba nalla ba kadi jama wonde tere ma korka noto e de nyama dem inde mabbe jettode mabbe wona kajul 500 ge tawa ko bilti kanko ba mu target ba bele hebe gal nyawa se nyaage nyaaje bonnani jonko bonnani woro bonnani rendo tawana fata wena fodi taaj gorko ko dum yigiro ko boni ko bonnani ko ma bonala kar duwar sana la wala bakir so kase do iwi do e seyli babi so naati do ko biete do kaliñor ina wodi bodir jala side nyawde nyalaade baadu ro barola de ngiri paddor jamde jam nyalla wal ba tay mamadou kidi baadu ki e bayero mamma sam wala min man si turoji caroji diwnoji nyaali jingo sujo men kabam wodi ayoti kana to ma Ismaïla hadan dawadi bonandi kala bonandi kanyama kala je nyaako to be nyande be ni wuli yeso o bonandi to e leydi français bonandi nyande kala ko dimo baawdo ki ko be jalla mi samodi ali gedal tawana fata wena fawdi taaj bayi samal e jol bonala so man kay so ya be na de tawana fata wena fawdi taaj ba fawdi saydi dem bay e baaji ngudi saydi do baawdo ki jalla abu dadi nen kalda so abba sarif o wisarta Afrique bangi funnaani Afrique bangi hinnaani kedde jamde ɓe gona kedde jaleede wesnina ba moutar gedde ko sehil makko no feewi e ba Seydou Sama Sakki kise Oumar Mab e ko fedde haɓɓire gille e ba Mamoudou Issa ɗiɗi pullo kadi keɗotoɗo banda o welto hen o waɗa kayitol 500 ugi temedde joyi mbuɗe weltare man no bandiraɓe ko beltiɗo ina selli ayi ko heewi ina wiya e waɗane banda tawa kañum ala ko waɗata somin calima jomum finne ina woodi suuɗi ɗum sukaɓe worɓe fulɓe rimmirane ɓe ina woodi ba ɗo mbiɗen fof sukkema ay so neɗɗo waɗani hay hunde haalata koye mum ko yiyata ko e ko yiyata ko fof ko jomiraɗo subhanahu wa taala tagui kono wi ko jette kam ha banda o kasani kono woɗɗori nan forti keɓa ɗo min mbi dadugal Mamadou Mamoudou Demba Ali Korka sukaɓe mum ñande melga ne nodda Haruna Ceerno Samba Ousmane Bocar toujours enen kalda e ba moutar gueɗe wonire jonde joɗande kan Zakaria ko sehil makko no fewi ko dendaɗo gurdam aduna kala e saso eɗime kase ɗo yo welto kala sel umaro yejitande e ba Mamoudou Issa ko mawniko e ba Mahambare no durteɗo Mamadou Balinoto ba Amadou Barahim e ba Demba Barahim ba Moussa Demba yejitande e ba Mamadou Daoud bata e Mamadou 500 ugeeto inde mabɓe ɓe belto ko belto kanko ba moutar gueɗe dogani ñallo ɓe riwani ñagotoɓe arɗo ɓi almani ɓe gonno mawɓe ñande sare ɓeyɗa bawka ba sukara welɗo barka tudorine kalda e barique bakotani mo dani uttuɓe jaggetake bari Samba Demba Samba Guma Samba Tokara Mamo e dow inde bari Demba ɗum guel faali faɗoki pullo bari ba foodi e Seydou Demba baydi ñamaynajo kanno bonnani pulago e jallo jawdi lero saɗu goto e jalli jeyri cuwalli waali jambari samalama Demba jam ɗiɗo bawɗo gilli o yitani bayi samalle kan Adama Ismaïl o waɗa kacol 500 ugi tawa ko belti kanko bari Samba Demba Samba Gum pullo bari mbaɗɗa ko jikku ma jimo watta kona jikku ɗuɗeɗene kalda e soji ɗiɗo haali o wi bagueɗe dangal mbi mominaɓe ɗo jogui plisé weltare wi kala e sahaji en jokki weltare e jonde joɗande wi ɗo ha weta wallahi ɓe kaɓani so kase ɗo gasani o so taw woni ko jagguɓe daɗe kolli ɓe jaggue daɗe kolli e jooɗi kana jewteɓe kadi enen jooɗi enen jewta e sukaɓe worɓe fuɗɓe rimmirane ɓe yewteɓe baw
bawɗo jooɗade no tawtora kaset o e bawɗo kadi hiɗo yaade kaset o o waɗa kacol 500 uji e dow inde muɗum ñoomel to ko belto kanko so Jibril Waali Seydi Sow gonga Allah ay bakele dangaɗo saɗa walla neɗɗo hollu ɗum ko andi nan sa addi men gelde ma e baylo noon a wi ɗum da woncitanam wima sen ɓeydi ɗo seeɗa wona jalo walla jambere heppu kange ma wawa mi dañi yewtimo nafoo ñeeƴɓe gonga Moutar Guedda nafoo ñeeƴ mbuflaani gonga Allah ma wa so abasirif kaldan ba Saydou Samba o yewtande jonde gonga Allah ba no woodi ayi ɓural ko jiiɗa ko e ndundu barke muynete ñalade soode sukaɓe worɓe fulɓe rimɓe reɓe ana dokka ana jala ina weeli no feewi si kaali Mouhammad tanne jam fulago ha an toujours e kalda e soji ɓiru ali docteur was ɓe jaati iɗen ɗiɓe satu ladde naata ba Moutar Guedda e ba Saydou Samba e so Abba Siri woyitandi gonga Allah si Kalidou Hammadi mi ba Guele Dangar e ba Demba Dangar e ba Diagne Bilali mil ubiya ujunere mbuɗe weltare mon no fadiraɓe o welti gonga Allah bari ke baggodande bodande utum jaggetake bari Samba Demba Samba Guma kalti no wi ba Guele Dangar mi salminima pullo bari an o weltinire jonde jooɗande mawɗiraɓe makko tedduɗo bari Oumar Bayo e bari ñakaleje bari Idrissa Demba bari Moussa Simmin e jiƴƴiraɓe makko ɓe weƴƴita so Samba Gol e ba Ali Saydou e so Hamme Mbeydiya e ba Sidi Bouna o waɗa kacol min wiya ujunere muɗum welamo dus wonno bandiraɓe o welti bari ayi kari he ɗiɗo diwata ɗo yewani sikali beele heɓe kan ñewa señague ñaje jontaɗo joom sa karan siri gonɗinide ba Moutar Guedda wiyeyti so windama ala temere yata hayno ko waɗa 200 ubiya temedɗiɗi muɗum ko temere haala kadi no bandiraɓe ko bilsiko ba o wi so kaset o yeehi yatare kaari kooro gonga Allah nokku meɗen biyeteɗo melga bandiraɓe makko rewɓe no tawi tono weltinaɓe jonde jooɗani e dow inde ganguirake gangue Habi Saydou o wi so kaset o yeehi nokku men biyeteɗo Kaliñoro ñan Ibrahim e ba Nene Ibrahim ba Mayram Dawdo yejitani e ba Fati Dawdo e ba Diara Mamadou e ba Funti Maham ɓe ko bandiraɓe rewɓe o yejita kala e makko o waɗa kacol 500 ugue tawa ko bilso kanko ba Moutar Guedda ba barka toujours eɗen kalda e ba Saydou Samba sakko wi ba Guele Dangar mi salminima ba e dow ille so Hammadi Diago e so Mayga Diop e so Moutar Moussa e Touré Hammadi Beydi Touré Abdoulaye Abe e Diawero Alpha ba Demba Saydou uddirteɗo Demba Bokoti Noto o waɗa kacol 500 ugue dow inde maɓɓe ɓe belto ko beltino beele heɓe kan ƴewa señague ñaƴa bonnaji kajama kala je ñagotoɓe ja Abdoulaye Sine Baydi weltinira jonde jooɗande jooɗanaɓe jonde siwoynere kaset o ba Moutar Guedda so Abba Sirif ba Saydou Samba Sakki bari Samba Demba Samba Ngum e so Jibril Waali mbiɗen sukaɓe wambaɓe juuɗe kala ƴewta pulago ɓe waɗa kayito 500 ugue ko beltiɗo jammanɗa ko jikku maɗa ɗo woni lande 2005 juuɗe mbo wuri ñande meɗen muta ɗon tawmi beele heeɓe kadi ñewa señague ñaƴa bonnaji
ba samba ilo borobe ba mamadou kumalo bay jala e ba musil kumalo ba adam bara pasi jala ko uru mbiya min dum e ba samba bara samba wona samba jogo pade ba dem bara hayuti ba usman bar jalla samba baydi yaade ko to jalli diri ci wali wal jama samba dem be neldi kampani bille ko no jabal ko ke fini dikki dikki jey galali jodi hitande men lan 2005 imade musa yaade ko bieten Allah yidde wonde haande wonde fo ayi wonde ne tan selli dum godum don bonnani ko don ko so no yide ko comci to yide ko e mbaadi ko yide ko jikku abadan ala ko ha balde tan modi adde o meedi haari ala e wonga Allah kalde bele hebe kan yewa se nyaage nyaaje bonnaji kanyama kala je nyaago to e ba mu target o wi dina jonde jodande miira do inde ban Allah Muhammad e ba saydu gedda e dow inde ba samba suli e kan yaguba mamadou o initani so adama sekili jaw initani e sane mamadou e ko miiraɓe makko tedduɗo o jita kala e makko waɗa kajo 500 uji tawa ko bidoga ko ba mu target ba jaje holla birɗo fileri o curgi mbalu ro mbaro ladde ñangiri paɗuri jamde jam ñalla wala ayi aduna ko jiiɗa ko e tati a hulama a yettama a yetti Allah yettama onon de ba a hulama yettam kon lamin wano hakki nangaɓe piya nangaɓe kaɓa nangaɓe doka hay mo yiɗama ma yettiro on ban a hettama yettama jibinaɓe ɓe rewɓe on waɓe no billal birama jeere ɓe gor saka ngaaji wari debbo ko sona fansari gorko makko pare banne jallo siroyi saydou sambil jontaɗo joom sakana siri gon ɓenide walla waɗo debbo e jalal mi samodi ari gueɗal tawa nafa tawe nafa woddi to haaju baramata alpha kahil walla wano ba aminata moussa noddirteɗo boolo debbo pullo kanɗo bonnaji pulaw walla wano haɗani ɗawani bonnaji kala bonnaji kañama kala jeñago to e bakumo man mbay ɓigue debbo jalalo kanɗo a yisa hawre ko wayno demba ha walla fadali wiyetuma ko ka walla yima baba yettirma o a yetti Allah yettam ɗum kono mbaɗum ndeña jawdi nde dahini ma e bamma waɗirana e miskine fi sabilillahi wa rasuluhu ñama kala jeñago toɗo so kadi keƴe hen tawno neɗɗo kayma moƴƴe yumƴe bammo moƴƴe hoore mum dewa moƴƴude e goɗɗo ayi kala ko soppa e lekki ɗum yita hen so yimmo moƴƴi baba moƴƴi ɓiɗɗo wawa bonde so ɓiɗɗo moƴƴi wiyete ko ɓi men o hay so ɓiɗɗo boni e ɓi kaari o albarka woto bontal toujours kalda e so abba sirif jamde taƴori jamde jam ñallawal o wi no mbaynodirtede mabɓe e kaset o wi wallahi omo welti no fewi seydi so e dow inde ba saydou samba sakki ba mouhtar guedde e kan zacharia e kan mamoud tam dembe baylo yitande o jeeji makko bo yita kala e saha jamilatu jam kumu o waɗa kacol 500 ugiye ko belti cenerade mo saɗaji kaake ɗo karawas ɓe jaati iɗen ɗiɗi sa ngalla dinata jam jamde jam ñalla wala seydi so albaraka ayni woni ɓuural so jamde tañori jamde jam ñalla wala haɓetake haɓata halta sina tañama kala jeñago to gorko pullo mo ñalade ñalaɗe ɗo hakkude meɗen ɗum sikkayi to ammati jallo ibrahima mboɗiri jiɗo bawɗo guila o gorko pulleji ji tan kala e makko e so mouhtar moussa jallo bouka saydou goto e jali jeeri ciwalli wali jamat sama laamu dabbaji ayo tiso hamadou sada hande haɗani ɗawani bonnaji kala bonnaji kañama kala jeñago to ɓe jiɗo bawɗo guila so wiyama fof foti a jaɓi Allah raki en ɓurdi ko dimagu a yii ko dimagu ɓurdi ko ko minen ñama kalaji e ñagotoɓe gandi ɗum saabu o woni hunde woodi hunde wawi fewno hunde o wona hay hunde wawa hay hunde hay so waɗama ne wonata ɗum so fonnamin kewani jamde ɗum sa foti ko fotani ko ɓuuri ko tegu ɗikko nadamen so mbayɗino gawni so tappama hennama ko heewi yadude ñaade gonɗo ala ɗo bakilu ala ɗo dimo leeri ala ɗo dimo ko fotantaɓe ɗi ala ɗo ayi kase ɗo gasani kono o seɓɓiti ko heewi ina gasa tawa fewani gasen meɗen gasi tawa ina feewi ma en ñaago bandiraɓe e yaafuya neɗɗo wawa wadde ko feewi yimɓe fof wawa wadde kadi ko metti yimɓe fof kala keɗiɗo e kasere ko hawranani en ñaago jomum yaafuya saabu aduna ko jiiɗa ko way kono sinamani hunden fof ko waɗani filmu muɗum yalta